bagasi fof nde nani olel olel pindi subaka law koy fudi ma banda marieto olel pindi cera e kumpa hayo jamwale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde Piindi radio kala e jokkorde mum on calminama inde on manama e jettoɗe sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo jompaɗe bawɗe baɗowo ko wela eɗo wela ende wela eno welira gam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi adi amene mon e kala subaka altine ha aljuma sodo waktu heedi ko hemnude on de yewtere wiitende olel Piindi subaka olel Piindi subaka ko yewtere actualité yewtere kabaruji kono kadi yewtere findinore jirtinore tindinore hani e rentinore kala e saaha en garti hewɗo ñalawma altine nayi lewru mars 2024 to karallagal e oɗo subaka hande heɗani en toon ko Oumar Sow ga yesso haalirde nde ko musidɗo mon Amadou Moussa an to télévision eɗen toon en direct e oɗo subaka wonan en to banggue régie ko Oumar Diobbo Sow toon to caméra ji ɗi jogui ɗum ko Djiby Dieng en jetti Djiby o ganduɗa kam woni Dawdo Diouf gummiɗo ko ɓoyani e kabaruji nder leydi caggal leydi kam e coftal ɓalli en jarnimo no fewi kono non jettete dendagal ben heɗotoɓe en ɗo goni nder joknawidere nde kala e kuɓal hayo jam koy ari kumpa gasi eɗen kewno yadude kala subaka mo ganduɗa kam woni Lasa Bassar kono noon gorko mo dimat hande ine tawe toon to Fouta to gowandi fooli jiggandi noɓe mbirata eɗen mbiyamo en calmini wonɓe toon ɓe kala e oɗo saaha ene ketto en calminima kanko e mbadi kuɓal e ñalawma hande en gaari humnude aadi ɓaade woni ko fulɓe mbi aadi biladi salade aadi ɓuuri firtude aadi yewtere moon olel Piindi subaka fuɗɗima e oɗo saaha en garat joni e lelgo yewtere nde ɗum ko caggal yettude Allah e julde nabi Muhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam jettuɗen nene kam e baba ko noon tegguitirten dendagal ɓen ɓe ganduɗa ko heɗotoɓe en ɗon goni nder joknawidere nde kala e kuɓal jetten radio ji ɗi ganduɗa ene cenge men ine hen Ndeki Spar FM la 93.7 toon to Tambacounda ko noon Demet FM la 92.2 toon to Demet Hunare FM la 104.9 toon to Hammadi Hunari wondude Danma FM la 90.4 toon to Matam kam e Fouta FM la 90.7 toon to Pété joni mbin Oumar yo ƴellitta paɗen koye programme mo lelgo yewtere men oɗo subaka altine lelgo yewtere men oɗo subaka altini no mbiruɗen nayi lewru mars 2024 gadortoɗen ko météo du jour kabaruji weygo gumriɗi en toon to Anasim caggal muɗum ma en paw hen éphémérie du jour ko hakkillaji poti nangude e oɗo ñalawma nayi lewru mars revue des titres heta en caggal ko sifa e kele gadane jaaɗeleji ndi e oɗo subaka hande pawaten hen ko olel diwan yilloyade toon to Matam tawede toon Gawus Dia ko arana en ko yewti e ko ɓuuri mantinade e on ɗon diwan caggal mum pawen hen actualité kabaruji ɓurɗi jojjuɗi e nder leydi Sénégal kala e mbadi kuɓal so heeƴi pawen hen thème du jour toɓɓere nde cuɓe nden bandiraɓe tawi mbawa hen jokkade ɓe gadda jiyande mabɓe e nden toɓɓere ko ɗon dewten ni gudditen ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde e 78 158 81 05 walla toon to Skype Piindi espace FM ina wayno ko ɗum woni lelgo yewtere men oɗo ñalawma altine nayi lewru mars 2024 joni paɗen koye rogere men arwoniri woni météo du jour météo du jour ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal ciral tammigal gueɗeɓe e leydi ndi woni Anasim ɓe kabri en wonde oɗo ñalawma kadi ngulekima teske nder leydi ndi kono diwan worgo diwan hakkundeju fofo ma heɓ nguleki ganduɗa kima lomba hakkude
capantati jeetati ha capannayyi e goo ɗo e Dakar noon e Thiès Saint-Louis ɓen ɗon ne wayno ngulekima sebor seeɗa saabu toon ma teska hakkunde nogas e joyyi e capantati e nayyi puɗɗortoɗen ko ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar to banggue nguleki ɓuuɓol finɗo to banggue ɓuuɓol ko 19 degré ma ñalde nogas e joyyi Thiès Tivaouane finɗo ko finton ko 17 maɓe ñaldu capantati e nayyi Mbour finton ko nogas degré ɓenne ma ñaldu capantati e jeetati Saint-Louis du Sénégal Bango ha toon to Dagana ɓen peeri ko nogas degré ma ñaldu capanɗe tati e nayyi Podor ko falde nder on diwan mbo Saint-Louis finton ko nogas degré ɓenne ma ñaldu capantati e jeegom Louga finton ko 17 degré ɓe keɓuri ñaldude ko capantati e jeegom Linguére finton ko nogas e goo ɓenne ma ñaldu capantati e jeeɗiɗi kona ɗum toon to Diourbel finton ko nogas e goo degré maɓe ñaldu capantati e jeetati toon to Kaffrine finton ko nogas e ɗiɗi ɓenne kadi ma ñaldu e capanɗe nayyi e goo Fatick finton ko nogas e goo e oɗo subaka maɓe ñaldu capanɗe tati e jeetati Kaolack finton ko nogas ɗiɗi degré ɓenne ma ñaldu capanɗe tati e jeetati Tambacounda e Koumpentoum ko diwan funnague walla mbiyen oriental leydi Sénégal finton ko nogas e joyyi ɓenne ma ñaldu capannayyi Goudiri Bakel ko palde nder on dimo diwan Sénégal oriental finton ko nogas ɗiɗi e oɗo subaka maɓe ñaldu capantati e jeetati Matam finton ko nogas degré oɗo subaka maɓe ñaldu capantati e jeenayyi toon to Kédougou finton ko nogas tati degré maɓe ñaldu capanɗe nayyi e goo Kolda finton ko 19 ɓenne ma ñaldu capannayyi e goo Ziguinchor e Bignona finton ko nogas degré ɓenne ma ñaldu capannayyi toon to Cap Skirring finton ko nogas e goo e oɗo subaka maɓe ñaldu capantati e tati Sédhiou finton ko nogas degré maɓe ñaldu capannayyi degré ne wayno ko ɗum ɗo wonno ko ANACIM hemnuno en e oɗo subaka hannde joni joni paɗen koye rogere men ɗimmere woni éphéméride du jour. Éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude e oɗo ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma nayi lewru mars puɗɗortoɗen ko ñande nayi lewru mars hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe nayyi e jeenayyi 1849 e on ɗon tuma hawri koye oɗo capitaine de frégate Pierre Auguste Ogen Omo ko noon wiyete o ɓami golle saabu wondemo commandant particulier toon to Gorée tawi noon darnimo toon ko décret ñande goo lewru novembre 1854 nde wayno noon oɗon décret ni waɗɗonno créé colonie de Gorée et indépendance walla dépendance mbiyen tawi noon on ɗon jeeya koye comptoir des rivières du sud de la Côte d'Or et du Gabon ne wayno noon on ɗon nokku wonno administrative tawi ni ko colonie ɗo nder leydi Sénégal Saint-Louis e maayo gonɗon woni no kadi ha joni colonie tawi ɗo wanno ɗum e on tuma ko on ɗon commandant supérieur ñande nayyi lewru mars tan ujunere temedde jeetati capanɗe joyyi e jeetati woni 1858 e on tuma hawri koye haare toon to wuro no wiye Ñomre hakkunde ɓen ɗon dartiɓe to Ndiambour e troupe coloniale française ummoriɓe toon to Saint-Louis ñande lewru mars noon e nden ɗon hitande ne wayno nden ɗon haare duuminoma ko tolni walla ni duuminoma ha yetti ñande 12 lewru mars tawi ni ene wayno wonno sababu o oɗo saaha hannde ko présence ko fa on ɗon ene tawtoro mbiyen on ɗon prince du Walo biteɗo Sidia Diop moloynoɗo toon to Ndiambour le gouverneur Louis Faidherbe noon ne wayno tan erinoma yo nangi kono on ɗon ceernajo biteɗo Serigne Ñomre sali ɗum ɗon tawi noon ko yidde wallodirde ko wiyete e ballal solidarité julɓe woni nanggodiral julɓe ene wayno noon ko tolnino e temedde bani adama kawrini hen ladial kono kadi ko ɓatti temedde nayo ina jeeya e naggaɓe mbaɗa prisonnier de guerre Ndiambour noon ene wayno hewɓe kadi keeɓino hen hawrde ladial e gañiɓe to banggue troupe du gouverneur e nden ɗon har witede hono bataille de Ñomre ñande nayyi lewru mars hitande ujunere temedde jeenayyi capantati ɗiɗi 1932 e on ɗon tumane wayno fuɗɗi ko ɗen golle mango on ɗon grande mosquée de Touba tawi ni koye gardigu on ɗon khalifa de Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké tawi ko khalife général des Mourides gadiɗo ɗowde on ɗon khilafa
caggal birnogol Cheikh Ahmadou Bamba ñede nay lewru mars tan temede jeenay capande jeegom e 1962 e on tuma hawri koye welnere walla mbiyen ñalawma darnugol hayri tufere adindi église Notre-Dame du Cap-Vert ton to Pikine tawini ardino ɗum ko père Fernand Boussard administrateur on ɗon archidiocèse kono kadi on ɗon mo ganduɗa ko biteɗo révérend père Jacques Bertrand tawtraɗo walla ni gonnoɗo ɗo guila 1955 kanko ni heɓanino ko yewiti on ɗon maago on ɗon galle din isayankoɓe ko adi tawi ngal pellital ɓamno ko 1958 halfina ɗen ɗon golle noon ko witeɓe hono grand travaux de l'est on ɗon église noon ne wayno waɗanoma ni manam o duwananoma ñande 13 décembre e nden ɗon hitande 1962 ñande nayi lewru mars hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi 1975 e on ɗon tuma hawri koye jaltugol aduna mo yaranno e duuɓi capannayyi jeegom toon to Paris o wiyete ko Alioune Fall gadiɗo wonde PDG on ɗon office de radio télévision sénégalaise woni ORTS tawi noon ko diplômé toon to section supérieure du journalisme de l'école des langues orientales de Paris ina wayno noon on ɗon ko neɗɗo teskiranoɗo no fewi mantiniɗo to banggue golle e jaydiyankagu tawi ni kanko e hoore makko ardino ɗo ko wiyete ha joni darde radio ji walla ni mawɓe radio ji Afrique kanko Alioune Fall noon ina wayno kanko woni bamum o biteɗo hono Dje Mati Fall ñande nayyi lewru mars tan ujuneje ɗiɗi sappo e jeegom l'an 2016 e on tuma hawri kene hawre ladial toon to Paris omo yaranno e duuɓi capanɗe jeenayyi on ɗon noon ko gonnoɗo cuddiɗo professeur Cheikh Anta Diop o wiyete ko Louis Marie Maes docteur to banggue état en géographie mais kono kadi omo jeeya e omo mbiyen omo yaltinno defte ɓattiɗe e nogas publication ngaji ganduɗa ɗi yaari koto banggue ɓamtogol walla mbiyen ƴellitogol ɓesguli hani faggudu e société africaine ɓaleɓe 1999 ne wayno o yaltino deftere nde o inniri Afrique noire démographie sol et histoire ñande nayyi lewru mars tan winnaji ɗiɗi e nogas l'an 2020 e on ɗon tuma hawruno koye jaltugol aduna caggal accident e dow bolol toon to wuuro Hombol wiyete ko Serigne Abdourahmane Fall Tilala ko wayno ko gardiɗo diine guide religieux tawi noon ko ɗon communauté nationale des mœurs woni ɓen ɗon ɓe ganduɗa ɓe ko safalɓe ɗo e nder leydi Sénégal cuddiɗo makko noon ne wayno biteɗo hono Chamblan walla ni omo ganduɗa ko on ɗon cuddiɗo makko kañumne kadi wasi no fittande muɗum e ɗon accident kamɓe kala noon ɓe jahatno ko toon to maggal Prokhane ñande nayyi lewru mars 2022 tan ujunaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko ɗon guddirten oɗo éphéméride du jour ne wayno Sénégal wooti tawi ko yaadude on ɗo résolution du conseil des droits de l'homme toon to ONU tawi ni ko darnude on ɗon commission d'enquête internationale indépendante ɗum ko caggal évasion russe toon to Ukraine ñande ɗiɗi lewru mars le Sénégal ne wayno tan waɗino abstenir woni hollitino yaadani hen wiyani e wiyani ala e on ɗon vote gadiɗo ko yiwte résolution on ɗon eriɓe dowla Russie yo dartin ɗon e ɗon ko goni ko e wadde violation droit international toon to leydi Russie ina wayno noon leydi men Sénégal e on ɗon vote ɗimmo heeɓino wodde ne yaadi wonde yo résolution on ɗon yo enquête internationale indépendante darne toon to ndin ɗon leydi beele leydi Russie ina kay wawa yaltude toon kono kadi fawe kuule walla ni ande holtan ko jeeyi sababu ɗin wargoji musɗi kantoɗi ɗi ganduɗa ɗi dowla Russie ina waɗa ɗum e wawnere toon to ndin leydi witendi Ukraine ko ɗo wuddi éphéméride du jour e oɗo ñalawma nayyi lewru mars 2024 hande en garata e souvenir nde tawno joom souvenir Elhadj Abbas ala ɗo en kaali e gardini ndi joni joni wadde paɗen koye revue des titres ko sifa e kelle gadani jayde leydi Sénégal salminde e yettude e jarnude onon yeɓoɓe en toon to Ayaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowol leydi en garti e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam hemnude on jayde leydi Sénégal ko dawre oɗo subaka mbiyen ko ɗum fandu almudo hay sinno tawi actualité
to banggue politique ina ɓuuri hen artude puɗortoɗen ko jayde vox populi nden ɗon jayde ne wayno ari ko yewti ko ha joni on ɗon rassemblement woni ngal ɗon mobodiral opposition bitegal fippu tawi ko gomuji ɗi ganduɗa ɗi kañum men tigui darani yo sumgoji juɓɓini ko aɗa ɗiɗi lewru avril ɗin ɗon gomuji denti noon guinniri koye mumen fippu e on tuma noon jaynekoɓe mbi ɗum ɗon wattidide koye pusgu sababu noon ɓe mbi tan ko haare lombi hakkude yimɓe waabiɓe caggal khalifa babacar sall e ɓen waabiɓe caggal ousmane sonko ɓe mbi noon ko ɗum le baptême du feu du fippu a gâché par waɗi 3 points de suspension ne wayno ɗum ɗon de jibinoma hanki boni saabu yimɓe wondiɓe khalifa sall e ɓen ousmane sonko battidi ko nanggodirde werakaji kono kadi e kellodirgol siège uji hani biyoje bonɗe kono ɓe battidi sarirede koɗen pettoje lacrymogène umrade e force de défense et de sécurité vox walla jayde walf quotidien e oɗo subaka wi kon ɗon guéguer mo ganduɗa ene lombi hakkude pastef e taxaw gatsa sonko khalifa ɗin konguɗi e projectile manam ɗin biyoji bonɗi kono kadi e werakaji woni ko teska saabi jaynenkoɓe helmaɓe tati ɓe jañi hen ɓe mbaɗi konatal khalifa sall e ousmane sonko moni foof ina jogui micro e honnuruko ina joofo hollirde wonde goto foof ko ene waɗi déterminé ngam ha joni yaade nden ɗon haari jusqu'au bout jaynenkoɓe ne jañi hen helo mumen tati jayde las quotidien ina tawte toon ngal natal ousmane sonko e khalifa sall ɓe mbi ko pro sonko e pro khalifa ne wayno tan kañum menni ina jokki wadde violence e oɗo saaha moni foof ina ero fitina noon jaydenkoɓe mbiri ko wera kaaƴi ko adi koɓe mbaɗe ha joni dispersé manam ɓe care par lacrymogène on ɗon manifestation mbo feppu ne wayno noon ko autoji kewɗi kadi kela duppa e on ɗon e nden ɗon haare ɓe mbi noon to banggue camp khalifa sall mbi ha joni ko ɗum sabotage ummorade waɗa tigui oɗon manifestation ɗin konguɗi sifaji kala e tuma muyeni jaaji e hello mabɓe tati ɗen nden jayde las quotidien dakar presse ne wayno kañum narti e on ɗon manifestation battidiɗo e haari on ɗon mouvement biteɗo fippu mo ganduɗa ko mouvement ji kewɗi ndenti ɗon ɓe mbi ko après yeewi askan wi ne wayno fippu kadi oɗo saaha hannde woni laatima mbiyen haare hakkude ɓattiɓe ousmane sonko e ɓen ɓattiɓe khalifa sall saabi noon jaynenkoɓe mbi ko el malik ndiaye ene wayno wi tan ha joni ko bougane gueye e barthélémy dias ko ɓeno joopi wonde saabi walla caabi nden ɗon haare on ganduɗa ko gonor maire mo dakar noon ɓe kolliti wonde holliti walla mbiyen ni eri tan ko dental opposition ɗin konguɗi ina jaaji e yatude ɗen natta ɗe ganduɗa ɗe ko haare hakkude ɓen pro sonko e ɓen ɗon pro khalifa sall jayde la tribune e oɗo subaka kañum narti e ko yewti e on ɗon mobilisation ɓen witeɓe gomu fippu haare nde ganduɗa nde ko musde hakkude taxaw e ex pastef ɓe mbi ko opposition mo ganduɗa ene jokki ha joni fusde srade sakade e yesso makki mo ganduɗa kañumen jokki wadde jeu muɗum pastef noon tuumi ko barthélémy dias yobde nervi ji gam wadde saboté on ɗon rassemblement noon jaynenkoɓe mbi ɓe mbi tan de ko la guerre taxawu pastef kamne ɓe mbi tan ha joni ko yo rentu on ɗon opposition saabi jaynenkoɓe mbaɗi ko natta siège uji ina donda kono kadi autoji hani e werakaji foof en ina tawe nder nden ɗon jayde witende la turbine jayde l'observateur e oɗo subaka hande nde jayde groupe futur média nde kañum ne arti koye pastef e taxaw ɓe mbitande ko on ɗon mo croisé sans solution sans no jiiɗon ni bindol ngol ganduɗa ngol ko bindol boɗowol ƴettoje biyoje bonɗe berlogol kaaƴi manam ko ƴettoje joftigu berlogol kaaƴi e wera e werlitade ɓe garti ha joni holto woni iwdi nden ɗon haare nde ganduɗa nde hande fecci opposition saabi janenkoɓe mbaɗi ko natal khalifa sall mo ganduɗa kam woni ousmane sonko ko yiwtende nden ɗon jayde ha joni tawi hen entretien moɓe mbadde mamboy diawo goto e candidat ji ɗin sumgoji présidentiel 2024 kanko on ɗon entretien on ɗon alerte kanko on ɗon noon mamboy diawo o wi ko ɗiɗi lewru avril sénégal fayi koye inconni juridique e on ɗon la haute trahison kono ɗo mo holliti wonde ko de caɗele ɗe jurno leydi meɗen sénégal o arti on ɗon nden yewtere makko wattidinde nde waddi
e chef de l'état Macky Sall o wi ko enen wona hande jonte tati ɗin konngudi kala ne jaaji e hello mabɓe nayi e joyi e nder nden jandi witende groupe Futurs Médias jayndi enquête e oɗo subaka hande ari koye dawrugol ɓe mbi ko oɗo saha hande ko wadde ko wiyete vacances du pouvoir et saisine toon to conseil constitutionnel ɓe mbi tan ko ɗum semaine yontere décisive noon jani ko ɓe mbiri hoore leydi Macky Sall ma jabbo hande oɗo altini ɓen ɗon on ɗon nden yewtere tongade to banggue dialogue national e nder hen noon mo wat saisine manam mo windu ɓataki toon to conseil constitutionnel ngam waɗa on ɗon tracé manam tan tawto gonɗon miijo walla adda miijo muɗum eɗin sumgoji poɗɗi yuminede e on tuma noon ɓe garti e nden ɗon haare nde ganduɗa ko ɗon vacances du pouvoir mo ganduɗa ene jokki wadde rage no ɓe mbiri ɗin ko goɗine tawe hello tati nden nden jaydi witende enquête jaydi quotidien le quotidien kam narti e fannu dawrugol ɓe mbi ko manœuvre e nder APR manam tan ko jiibor walla nin tafde wone gueɗe e nder on ɗon APR alliance pour la république ɓe mbi ko Macky nana duñe yo wad démissionné noon jani ko ɓe mbiri ko ɓadiɓe makko yidde makko tan ko waddemo convaincre manam hebde hakkille makko o yaaha ko adi ɗiɗi lewru avril e on tuma noon so tawi ɗum ɗon woodi ɓe jiiɗi ko yo ɓamte on ɗon processus électoral beele candidat ji goɗɗi apériste ɗi ina mbawa tigui tawtorede noon jani ko ɓe mbiri ɗin ko goɗiɗen jaaji hello jeenayyi e nder nden jayde witende quotidien le quotidien jayde les échos ari koye titre uji ɗiɗi titre gadano ne wayno tan koko yewiti e yinnode yoɓade fittandu Maymouna Ndour Faye on jaydiyanke jaydankoɓe garti koye on ɗon film d' agression barbare e braɗo planifié manam tan pewjaɗo no fewi gam yidde yoɓade fittande on ɗon debbajo on ɗon agression noon jaydankoɓe mbi waɗi ko sanga 3h18 minutes e saaha noon nde o waɗeteno agressé jaydankoɓe mbi o wonno koye ligne téléphone hakkude makko e ministre Abdoulaye Sow on debbaji noon ɓe mbi ne wayno habtori on ɗon agresseur muɗum ne wayno ko ŋacci kono kadi e gueɗe kewɗe ɓe kulliti wonde noon ko wonno koye sac makko objet valeur woni gueɗe kewɗe ganduɗa ɗe ko mantidiri ɗum ɗon woni ko wujjaka walla ɗum ɗon woni ko nawa ɗum ɗon nawaka mbiyen tawama tigui e sac makko saabi noon jaynekoɓe ine kolliti wonde so tawino ko gujjo walla ko wujɓi jannoyo on ɗon debbajo ina wayno tan ma naw ko jogui ko waɗi fayida hollirde wonde tan ko waɗa planifié ko ɗum agression walla attaque to banggue politique goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko indemnité on ɗon gestion comptable to banggue public recevoir on ɗon collectivité territorial e on ɗon groupement ɓe mbitande koɓe ɓe ganduɗa ɓe ko on ɗon ɗin mairie ɗi ganduɗa ɗi hande ko wonɓe mette ɓe garti on ɗon indemnisé mo ganduɗa ne waɗi varié hakkude temedere walla hakkude ujunnaje nogas e million ɗum ko kala hitande ɓe kolliti wonde noon ɗon ɗum woni hande ko addi mette mawɗe jayne koɓe ne pammina e hello tati nden jayde witende les échos jayde lo mandat e oɗo subaka arti e on agression janɗo e on ɗon jayde yanki Maymouna Ndour Faye ñande jamma aljuma ene wetene wona aset ɓennuɗo o e mbitande ko ɗum wargo ngo laataki fawago nongo e dow on ɗon debbajo Maymouna Ndour Faye e mbaɗi ko namdal holtan jiɗɗo yo Maymouna Ndour Faye deƴƴu on point d' interrogation ene jabta hello joyi e nder nden jayde witende lo mandat jayde exclusive e oɗo subaka arti on ɗon debbajo leliɗo toon to hôpital Wakam ɓe mbi ko Maymouna Ndour Faye ene wayno saɓori oɗo saha hande o faɗi ko biye makko de sortie gam yaltude on ɗon hôpital woni ko jaynekoɓe gone famminden e hello mabɓe joyi e nder nden jayde l'exclusive ko wona ɗum jaynekoɓe gaari on ɗon hommage e ɗon docteur mo ganduɗa o ko docteur teskaɗo woni Ibra Siré Ndiaye ene wayno kañum tigui yimi e Baba Mal noon jaynekoɓe mbiri defte konngudi makko on ɗon docteur noon wi Baba Mal ko acteur mo ganduɗa o ko talentueux bawɗo ko waɗata ko kono kadi populaire mo ganduɗa waɗi doole mum e nder leydi Sénégal gandaɗo kadi heptina nder leydi ndi ha toon to caggal leydi ko ɗum succès wiide makko succès pattam lamijo on témoignage on hommage Ibra Siré Ndiaye ina tawe e nder hello tati e nder nden jayde witende l'exclusive jayde point acti e oɗo subaka hande arti e on ɗon agression Maymouna Ndour Faye ɓe mbi ko agresseur ode ha joni soit taw jagguede omo jokki yirlade e mbi ko Barthélémy Dias kañum ina jokki ha joni sembitinde on ɗon accusation
witande ko yimɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe waɗannoɓe menacé kañum mbaɗi exécuté on ɗon fannu kadi ko yimɓe o wi tan ko sukaɓe ereteɓe violence kañumen tigui mbaɗi ngal ɗon baɗal manam violence et la haine kañumen mbaɗi ngal ɗon baɗal kona ɗum Madiambal Diagne kañum de joopi ko Ousmane Sonko e wondiɓe muɗum ɓe kolliti wonde tan ko ɗum mani ko ɗum sukaɓe waɗaɓe manipulé lowaɓe penale woni mensonge kañumen tigui mbaɗi ngal ɗo baɗal Madiambal Diagne e Barthélémy Dias kañumen kala loggani ɗemɗi tiwmi tan ko ɓen yimɓe wonnoɓe walla ni wonɓe e nder kan landa ex Pastef jayde l'informateur rewɗo subaka handi ne wayno kañum ari koye on ɗon caggal agression on ɗon journaliste Maymouna Ndour Faye ɓe mbi tan de ko la grande traque manam ɓen ganduɗa ko dadiɓe ɓe mbaɗi ha joni ko mbiyata ko médecin après la mort kono woodi ko jibini saabu on ɗon patrouille mabɓe toon to ngal ɗon leegal ngal Ouakam ɓe mbi ko neɗɗo goto nanguirama ene jogui fetel tawi ko calibre walla carabine musée calibre 12 ko pistolet wiyete noon waɗa kadi nanga kono kadi ko tolni e temed tati e jeegomo bani adama tawi hen temedde ɗiɗo e capan tati e jeegomo ko ne wayno ko yimɓe wurɓe toon to caggal leydi walla jeeyaɓe toon to caggal leydi capannayyo e jeeɗiɗi ɓe jaggama tawi hen joyi ko guinenaɓe e serale wonnajo goto keeɓi hen jagguede capanɗe jeeɗiɗi e jeetati brak waɗa ɓe ha joni mbiyen détruit manam ɗen koɗorɗe leɗɗe kañumen tigui guitta ɗon ko tolni e capan tati e joyyi bonbonne de gaz kañum waɗa aussi confisqué e ko yewiti on ɗon opération mo police yuɓɓinno caggal agression mbaɗaɗo e dow on ɗon jaydiyanke Maymouna Ndour Faye toon to Ouakam jayde stade quotidien ko ɗon guddirten roɓindo men jaydeji oɗo subaka hannde jaynenkoɓe ne wayno jilloyi ko toon to olympique de Marseille caggal nde waɗi impliqué fodde 7 et 12 dernier but de l'Olympique de Marseille Iliman Ndiaye et Ismaïla Sarr droit au but non jaynenkoɓe mbiri Iliman 2 buts et passe décisive goto kono kadi Ismaïla Sarr but goto 3 passes décisives Jean-Louis Gassé coach on ɗon noon holoti wonde koɓe jour ɗi ganduɗa ɗe joguiɓe ko wiyete ko potentiel ɓe garti kadi aussi Jackson Nicolas Jackson toon to Chelsea wibi e on ɗon première ligue anglaise ɓe mbi tan de ko Jackson oɗo saaha hannde inana ɓatti on ɗon Drogba e Dioufé noon jaynenkoɓe mbiri guddirten roɓino men jayndeji walla ni ko yewiti e gonɗon hello jayndeji meɗen ko ɗon décès mo ganduɗa ko mo goden udurde kala subaka woni odia on ɗon décès mo ganduɗa ene yalta kala e saaha ene haala jalnika kono ko actualité e oɗo saaha ɓe gaari koye nden ɗon haari lombide hakkude pro Khalifa e pro Ousmane Sonko déjà jaynenkoɓe mbaɗi manam mbaɗi dessini Ousmane Sonko e mo ganduɗa kam woni Khalifa Sall goto fof ne ɓorni équipement hen goto to banggue Ousmane Sonko ko El Malick Ndiaye nana jagga e junggo ne fooɗa to banggue Khalifa Sall ko Barthélémy Dias jagga e junggo ne fooɗa hollirde wonde tan ɓenɗon worɓe ha joni nden haari ina jokki lombade hakkude mabɓe e wontuma jaynenkoɓe mbi pendant ce temps omo ganduɗa ko baɗo profité e nden ɗon haare inana jokki mofde on ɗon siège on ɗon Fauteuil présidentiel woni chef de l' état ina moyto ina profité nden ɗon haare e taade kadi ha joni wadde ko mbiyata ko wadde joɗade on ɗon c'était Fauteuil walla wujjude ɗum ene moofa ina nawa goɗɗo gonɗo dow wi ko ndeysan ene siftina ɗum on ɗon duel hakkude muɗum ene siftina ɗum duel woni haare wulnode jaw oto banggue woni social o ɗon jaynenkoɓe mbi noon ko PA sonam manam tan on ne ñagono on ɗon moƴƴere c'est à dire ko haala mo ko woni ɗo ɓe garti on ɗon c'est monsieur partir sans quitter manam ko nokku mo ganduɗa o ko chef de l' état jiɗɗo yaade walla poɗɗo yaade kono noon tawi ummaki e joɗorde muɗum foof noon ne wayno gasi on ɗon commentaire mo ganduɗa ko jaynenkoɓe tribune e on ɗon décès muɗum odia gartuɗo e on ɗon actualité mo ganduɗa ne sifo gonka leydi Sénégal e kala subaka ko ɗo uddiroɓe men jayndeji musidɓe tedduɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV on jettama on jarama adi mon reɓino jayndeji so Allah lamɗo jaaɓi ko janggo toon to Piindi TV yadude Aissata Ndiaye joni en jokkat programme men yewtere moon Olel Piindi subaka Olel Piindi koy lotti ɗo e Dakar jeeyo nangodiri funange irrangere woy worgon
subaka law non banda marieto lel pindi subaka law cera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital non ko adi keɓe garay olel diwan toon to Matam ina wayno en gartade commentaire seeɗa e ko yewiti jayde leydi Sénégal yewɗo subaka hannde commentaire mo ganduɗa ko manam mbiyen kabaruji ganduɗa ɗi ko kewɗi tigui gartuɗi surtout on rassemblement mo ganduɗa ko ɓen wiyeteɓe fippu noon ko gomuji ganduɗa ɗi kewɗi ndenti woni F24 F25 wondude ɓen ɓe ganduɗa ko wiyeteɓe arsuno élection e pelle goɗɗe daraniɗi yewɗin sonngoji juɓɓini ko adi ɗiɗi lewru avril ko adi gasirde mandat chef de l'état ene wayno noon en jii on rassemblement mo ganduɗa ko bannoɗo toon to terrain mbo Grand Yoff jibini ko pooɗe nduri hakkude yimɓe Ousmane Sonko ɓe ganduɗa kañumen goni yimɓe Khalifa Babacar Sall werakaji kono kadi e kelgol siège uji auto ji hani e désordre woni ko teska toon en tout cas ina holliri wonde tan haare ɓenden worɓe ɗiɗo ha hannde ne jokki tengti noon e ɗeɗo jelte battidiɗi hakkude caggal nde Maimouna Ndour Faye ina wayno yanano ɗum ɗo noon woni ko jibini ha joni konguɗi accusation woni tumamuji mo ganduɗa ina jokki wonde hakkude ɓenden worɓe ɗiɗo ha tengti to banggue ka Khalifa Sall eɗen gandi mo ganduɗa ko Barthélémy Dia sutini konguɗi wi ko sukaɓe waɗaɓe manipulé ko sukaɓe eraɓe fitinanna e hakkillaji mumen heddi tan ko wiyani wonde ko erali Ousmane Sonko walla e wondi mum kono ɓen ɗon yimɓe Pastef pamiri ɗum tan wondene ko Barthélémy Dia joopi on ɗon agression ko yimɓe Ousmane Sonko saabi noon nde ɓe jeehi ɓe kawri toon nde konguɗi to wonno malli ha ɓooyi wonti jopade neɗɗo e neɗɗo o ha ɓooyi wonti werakaji caggal muɗum kadi wonti ƴettoje hani biyoje bonɗe e on ɗon rassemblement wattidi ko sarade saabu force de défense et de sécurité arde toon werli toon ko wiyete ko pétoje lacrymogène hollirde wonde tan opposition leydi Sénégal ha hande ala ko wiyete ko esprit dental c'est à dire rentinde doole muɗum e sembe muɗum gam haɓade oɗo pouvoir mo ganduɗa nana woni en place au contraire a yiyat woɓɓe ganduɗa ɓe inana goni e nder on ɗon e nder opposition kono tawi ɓuuri ɓaɗade aussi koto banggue pouvoir ɗum ɗon noon woni ko jibinta caɗele e kala saaha nde tawno opposition so tawi ronki dental ne gasa ronka aussi wadde ko yiiɗi wadde ko e nder leydi ndi ɗum woni ko jibinta doole ko laamu yiiɗi wadde foof waɗe e kala saaha ko eɓi foof aussi yewtina ɗum ɗon noon waɗata ɗum ko wasere nduɗi miijo wasere nduɗi fandare tawi jomumen ndentata tan koye saaha occasion woni on ɗon intérêt commun mo ganduɗa kalteɗo wona goɗɗo to banggue ɓerɗe kono kay koto banggue ɗemɗe tan haaɗi e on tuma noon woni ko jibinta caɗele e kala saaha goɗɗum ko jiiɗen e jande ɗi aussi ene jaari commentaire ko ɗon agression mo ganduɗa waɗama e Maimouna Ndour Faye eɗen gandi Maimouna Ndour Faye ko jaydiyanke tigui ɓenduɗo debbajo dariɗo en kaalino ñande aljuma nde baɗaɗo agressé on ɗon jamma aljuma ina joofi A7 jamma alkamisa ene joofi aljuma foti wonde on ɗon debbaji noon ene wayno waɗa agressé ko sara damar galle muɗum ɗo ummi yewtere hakkude muɗum e Farba Ngom toon to émission makko 7TV debbajo wasiji ƴam kewɗam image uji ɗi ganduɗa ɗi ko image uji choquante ɗi belani hay darde saabu labɓe tati ɗe yuwa tawi hen gooti yuwima koye junggo ene gasni tawi taaƴi ɗaɗol ngol ganduɗa ko ɗaɗol mawgol ngol saabi on debbajo wasi ƴiyam kewɗam ko adi kene eero liggotoɗo muɗum o yo noddan ɗum taxi ene wayno noon on ɗon agression waɗi ko sang 3h18 ɗo ummi on ɗon émission ne wayno noon hollitama wonde kabaruji keɓɗen to banggue gonɗon losko e oɗo saaha ɓen section de recherche mo Colobane nana jokki e oɗo saaha hannde wadde saisine on ɗon dossier enquête aji kewɗi objet ji kewɗi ganduɗa ɗi ko koccaɗi sara ɗon ndendinama e oɗo saaha ko état de wadde relier walla rallier on ɗon agresseur beele omo wawa jagguede ha oɗo saaha mo kalten kam jeydiyankoɓe kolliti wonde ko soit taw jagguede kono namdal ngal woni ko hol jiɗɗo wargo walla yo o debbajo deƴƴu ko ɗum woni namdal ngal e oɗo saaha hannde beele debbajo ko manam ko debbajo poɗɗo warede walla deƴƴinede en tout cas ɗum ɗon hannde woni ko woni foof namdoto e oɗo saaha kadi ko agression mo ganduɗa o ko agression cofɗo pawaɗo e dow debbo surtout kadi aussi ko ɗum lewru rewɓe no ganduɗa ndu e kala nde ndu dari tan handu maaya rewɓe ina mawnine hen te ko ñande goho lewru nduɗo oɗo debbo waɗa agressé ɗum ɗon kadi ina noddi symbolique goɗɗo
ene jari aussi yewtude ene jari haaldude ha ete andede holko saabi oɗo agression ina fawe dow oɗo débatji image ɗi ganduɗa ɗi ko image uji choquante on ɗon agression débatji joni o en mbiyaɗi Oumar yo ƴellit paɗen ko toon to Matam jokkodirde Gawus Diako e on rubrique Olel diwan oɗon ketto saktirde mon Piindi radio nde diaspora nani Olel Piindi subaka law noon to Olel Piindi subaka law ceera e kumpa Olel Piindi koye wuli wulango kumpital noon koɗon jam hawri Afrique kame Europe e Amérique ko adi keɗen jaha toon to Matam Gawus heɓidaki taw ɗum noon en garat joni o e ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe wadde commentaire toon to plateforme YouTube Piindi TV ine hen Dawda Sow biɗo en jarama Djibril Doukara kañumne ko noon wi Souleymane Mamadou Niang salmini holliti wonde ko ciloyinajo ko toon to Côte d'Ivoire woni Alassane Sow salmini yo allahu sellin dole en mbi allahumma amina Dawda Sow wodi ko addi ɗo ha heewi ko noon aussi bon en ganda inde no lirorto franchement Alassane Diawarti wi machallah Sar Ibrahima Sarr salmini holliti wonde ne salmini Razaba Sarr yo mono hetto e oɗo saaha tawi ko kettugol bangol fayida ngol hettorto en Basirou Soumaré kañum ne feeñi ɗo Aminata Dia dendi men toon to Hollande Néerlande o salmini en calmitimom Ibrahima Sarr wi waɗi ko namdal wi tan ko holto leydi ndi fayi kala ñande tan ko scénario kesso to banggue violence ɗum ne kadi ko namde vraiment poɗɗe namdede King Flam kañum ne salmini o wi to Abbas Sarr woni mataw koko ñamo e ñebbe o wi Abbas Sarr koko ñamo e ñebbe en tout cas rutti o wi ayam MNF ne wayno je suis Maymouna Ndour Faye ɗum ko wadde encouragé nangorande on ɗon débatji baɗaɗo agressé jaydiyanke o jogu ba kañum ne wi ko yo gueno nawru Piindi yesso Mauritanie ene jeeɓa en no fewi en beltanimomo Ifra Sadio Ba wi ko machallah Modou Moussa jarama waɗi fayida yo Allah waɗ jaam e Sénégal en mbiya amin ya rabbi o salmini aussi Selaza Bassar Mayram Ba feeñi ɗo en calminimo kankone aussi o waɗi ɗo en signe kono ne Dawda Ba kañum ni wi ko machallah waɗi fayida ɓeɗo puɗɗi wadde commenté oɗo subaka hannde en jettiɓe en jarniɓe kamɓe kala eɗen mbiyam tan yoɓe jokku wadde commenté inchallah ma en gar e namdal ngal joguiɗen e oɗo saaha hannde beele bandiraɓe ne mbawa hen wadde commenté surtout gara hen no hannirta ni saabu eɗen gandi nde agression waɗi nde tawi ko journée ɗi garani hen e on tuma eɗen namdo bandiraɓe tan oɗo agression pawaɗo e dow on ɗon débatji Maymouna Ndour Faye holko foti wonde réponse woni jaabowol laamu ngu fewde e ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko yiɗɓe ha joni deƴƴinde on ɗon presse sénégalaise surtout e wone jaydiyankoɓe ngal ɗon namdal e débatji muɗum garten hen e toɓɓere meɗen e oɗo ñalawma hannde holko foti wonde darde laamu ngu surtout ha ɗeɗo gueɗe mbawa iwde ha laaɓa ceere e dow leydi Sénégal saabu eɗen gandi hon ɗeɗo gueɗe andirno ko leydi ndi hewno yeede ko heɗel goɗɗe ganduɗa to gangster uji joɓete mbawa tigui wadde éliminé yoga yimɓeɓe ganduɗa ɓe ko haaloɓe daade nane woni jaydiyankoɓe oɗo tuma noon hol ndenka forko ka waɗede e galleji ɗin ɗon e ɓen jaydiyankoɓe ganduɗa ko jaydiyankoɓe waɗaɓe ciblé e kala e saaha ɗum noon ko namdal ngal namdiɗen ɓen wonɓe toon to plateforme YouTube kono kadi ma en gaare toɓɓere udditinde nde so Allah jaaɓi caggal actualité inchallahu rabbi joni o en eta ruttitade toon to Matam ƴeewen so tawi Gawus Diako heeɓima e ballal régie télévision kono kadi e on ɗon e toon to karallagal radio lottiɗo e Dakar jeeyo nangodiri funnangue irnanguere woy worgon nde diaspora nani Olel
Subaka law non 9h fayi hojomaaji sappo e goo toon to Matam ko on waktu en dendagal jokli leydi Sénégal kala e kubal en jahat toon to Guriki Samba Diom plus précisément legal bitengal quartier Baye Niass mo randi ko dum burata welde on mo kan woni Gawus Diako Gawus assalamu alaikum waleykum salam Amadou Moussa an mi salmini bandiraɓe hettiyankoɓe Piindi TV kono kadi mi salmini hettiyankoɓe yewtere min wiyetede Olel bedda e mbadi kuftudinde ceeɗi an Olel Piindi voilà Olel bedda ko rogere Olel Piindi kono noon salmitama Gawus namdade mbar ko jom fini toon to diwan mo Matam ko taki e ko taari garana en ko yewiti e kabaruji ɓurɗi ɗi jojjude walla mantinade on ɗon diwan e jarama Amadou Moussa an ko jamɓolo fini ga e nder diwan Matam kono ɗum ko kabar ɓurɗoga hannde mantinade o walla enen mo ɓurɗen sikkude kañum ɓuri hannde mantinade o ko teddungal ngal ganduɗa hoore ma fedde wiyetende omarte en jokki ɗum omo gandanma ko Sidi Baylel Thiam eɗen gandi Sidi Baylel Thiam ko nalanke mo ganduɗa waɗi ko mawni e nder pinal fulɓe e nder nalankagal muɗum kono noon Allah kadi hokkanimo tomal e fartange heɓde wone teddule to banggue martabaji e keɓeteɗe e nder nalankagal o marta noon ko fedde ɗe wona laamuyankore daranide yoltude hujjaji ɗe nagal nalankoɓe e fitiram golle ɓen ɗum waɗi ɓe guittinimo teddungal ɓe nomimo wonde kanko woni fawru pinal e gandal kam e nder coñce e pulago e mbaadi kuftinde ɓe dokkimo oɗon ngal ɗon teddungal ko wona ɗum ko kadi o marta ene tottira galleji wonande ɓen nalankoɓe e arkinitoɓe ngal ɗon meccal o marta kadi hokkimo galle mo gandanɗa hoore ma tawi o heeɓi oɗon galle koye oɗon sifa e mbaadi kuftinde nde o heeɓi ngal ɗon teddungal nde noon wonanimo weltare mawde ha woni sababu o woyi bojji gandatama bojji muusi cattuɗi e wiide makko anino tawi o heɓno ngal ɗon teddungal ko guila cokako makko e cagatako makko kono kadi Allah e hoddiruji mum kala nde neɗɗo heeɓi hunde ko nden Allah hoddiri ngal ɗon teddungal noon o heeɓi ɗum ko ɗon wiyete ganno tawi o heeɓi ɗum koye takkusan mo ganduɗa makko Fatim Samba Diop yuɓɓino ɗum toon mo ganduɗa nomama kañumne yo won ambassadrice o marta e dendagal sukaɓe nalankoɓe e nder diwan on Amadou Moussa ko heewi noon haalama e nder ngal ɗon teddungal nde tawno wiyama wonde holko saabi ko golli ko to banggue pinal ko waɗi ko to banggue pinal o heɓani hay martabaji gooti keɓetiɗe e nder nalankagal ɗum noon ko namda ganduɗa hoore ma hewɓe etinomo jabade hen ko wona ɗum ko to banggue ganduɗa hoore ma guuraka e gurdam ɗam hande o e nder diwan Matam ɗum ɗon kam ko mata ko noon tula wiyen bara mbarunoɗe en jogui caɗele mawɗe to banggue guura e gurdam so tawi wiyam wonde o hande o sac maaro jarannoɗo ujunnaje 3 e temedde watti hande jarde ujunnaje 4 e temedde ha ujunnaje 5 e temedde ko ɗum caɗele mawɗe Amadou Moussa an no waɗa fof kam yimɓeɓe nene eto no gurdi e oɗon sifa ɓe gandanma ko fedde wiyetende walla ko mabuɓe e salsalɓe jonggu e teddungal gongal hakkude mumen woni sababu kañumen ha kawri to wiyete horko ƴere ngam etade tinnude e sañde jokkodiral e jondiral ɓe gandanma ko salsalɓe e mabuɓe nder diwan o fof e mbaadi kuftudi ɗum ɗon noon koto banggue cokkere ndam to banggue pinal to banggue aada kono kadi to banggue awde jaam e kisal e nder leydi ndi nde tawno ɓe mbi ala ko jogui leydi ndi sowona jonggu e dendiragal hakkude jettoɗe hakkude kinde e hakkude ɗemɗo ko en joɓɓe e tisiɓe jagɓe e jayɓe kono sereraɓe e haltoɗe ɓe fulɓe ko nandi hen ɗeɗo gueɗe ɓurno tewtude ɗo e nder diwan o hayso wona kanƴe ɓuuri tewtude ene kam kanƴe ɓurɗe nanngude ɗo e nder diwan Matam Amadou Moussa e ko witti e agression woni o debbajo janiyanke janaɗo ñande jaam aljuma jaam alkamis ne jofi aljuma Maymuna Ndour Faye elle janiyankoɓe ɓe diwan mo Matam mbaɗino dillere gam ñingde alhaali o ɗum ne holno siforino eyyi aɗa andi ɗum ɗon teskama e wiide mabɓe oɗo sahande o wonde jayniyanke sa renaki ko jogori hulɓinade e nder diwan o saabu so wonti han kadi hayso aɗa haala ko ma ndentoɗa walla ko ma cuɓoɗa walla ko ma ndenna sa renaki a nattan haalde ko poɗɗa haalde ko Maymuna Ndour nde o yanade janggo musi feewi ɗum waɗi Mouhamadou Adama Ba walla mbiyamo Leyli Ba kanko woni président des reporter nord Sénégal o ƴetti hen konngol inde denndangal jayniyankoɓe kono kadi CGP section mo Matam kañum waɗino potel mum toon to Wourossogui ngam wadde assemblée général muɗum kono kadi ngal ɗo potel kamɓe ɓe cuurini hen konngol mabɓe e ñingde ɓe jeeni han mbi wonde
maɓe ƴeew dañde ñalawma ganduɗa hoore ma taw ko ñalawma moɓe jewtiti kamɓe fof kamɓe jeynen ko Matam ɓe e ƴeew hol peeje poɗɗe waɗede ha ɗum natta e nder leydi Sénégal ha tengti e nder diwan Matam mo ganduɗa hoore ma kamɓe ko ɗon ɓe goni ko ɗon ɓe jaa sabu ko waɗi Dakar ko ene wawi wadde ɗo e Matam sabu hande o leydi ndi ko jiiɓi no fewi no wawi fof kam ɓe ñiŋi ɗum ñiŋore musde ñiŋore sattude ha kanko président o ƴetti hen konnguɗi len jaltini konnguɗi e nder Piindi TV walla Piindi radio. A jarama Gaus noon ade men e machallahu lamɗo jaaɓi jogori wonde ko altine paaɗo holko mbaynortoɗa yeeɓoɓe e heɗotoɓe kala e mbaɗi kuɓal. mbayno sobi tan ko wiide wonde yimɓe tinno ɓe jokka golle e wattu hakkille mabɓe e Piindi nde tawno Piindi ko radio ganduɗa hoorema hande o yimɓe fof ɓe mbatti hakkillaji mumen ene teddi ɗum en dokki ɗum gueɗal no hannirta ni ko wano ko wiide yo Allah hokku en hawrude altine garowo taw eɗen celli eɗen cembi ɓe jaafo noon dande nde hannde yetta ko jaani no fewi nde tawno a wirano mbinɗa fuɗɗo ndeni or micro dande hono ko dande min no bonogi hannde o joguimi ɗo mo ganduɗa min ménagére muɗum gasi debbo mo magama e liitama en calminimo ɗo woni foof jarama seydi a jarama Gaus Diako correspondant men kanko joni en toon to diwan mo Matam en beltanimomo kadi kankone a rewnade ko yewti e kabaruji peeñoji toon e kala yontere ne wayno Omarta le ko noon wi nden ɗon fedde weltanama saabu hokkude Sidi Baylel Thiam teddungal ngal ganduɗa ngal ko teddungal banggal fayida Sidi Baylel Thiam janggo to banggue type du jour radio ma en garoy hen janggo talata inchallahu rabbi gam enen aussi nangurande on ɗon artiste mo ganduɗa o ko nalanke teskaɗo to banggue ɗemgal Pulaar Sidi Baylel Thiam moni foof ne andi ɗum génération et génération donc so tawi on ɗon hokkama ndin jeenari te ko galle aussi hokke teddungal bangal fayida ɗum ɗon ko hunde fonde wonde mataw mbiten ni ko leeli wadde saabu eɗen gandi kanko nomo jeeya e nalankoɓe ɗowɓe leñol ngol to banggue finatawa ɗowɓe leñol ngol to banggue aussi ganne aada eɗen beltono ɓen ɗon ɓe ganduɗa ɓe ko waɗɓe ngal ɗon baɗal mantinigal ko heddi ko ma en gartoyi ko yewitti on ɗon kabaru woni toɓɓere nde cuɓiɗen nde ko haalde jaydiyankoɓe walla jaydiyankago e nder leydi Sénégal kulhuli e gonka wonaka hande ka surtout e hol jinnoɗo yo deƴƴu Maimouna Ndour Faye foof ma en gartu hen etade ɗowde bandiraɓe ha mbawa addude hen jiyanɗe mumen e ko yewitti e on ɗon kabaru walla ni mbiyen ko yewitti e nden toɓɓere nde cuɓiɗen nde tawno haalo Pulaar mbi lanjo kala tekkina banggue muɗum kono kadi memaɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe joguiɓe quatriéme pouvoir woni ɓen ɗon ɓe ganduɗa witeɓe jaydiyankoɓe te memedeɓe ene jogui ko ɗum bonnata no fewi to banggue gonka leydi ndi ko ɗum jogui ko ɗum bonnata to banggue gollal ngal surtout joni joni paɗen koye actualité bandamen malama en ceere kumpanene olel pini yay fudima asere kumpa olel pindi koy loti do e Dakar actualité oɗo subaka hande ne wayno ɓuuri hen mantinade ko nden haare lombide hakkude yimɓe Ousmane Sonko e ɓen élément ji ɗi tahaw ne wayno ko ɗum woni ko ɓuuri hen teskinde oɗo saaha hande nden ɗon haare noon ne wayno ɓe mbaɗi ɗum hanki ko toon to Grand Yoff nokkuɗo ɓe kawruno gam etade ene wayno hollirde mette mabɓe surtout yo ɗin sonnguji juɓɓini ko adi ɗiɗi lewru avril tawi noon ko pelle ɗeɗo ndenti woni F24 F25 coalition walla ni mbiyen ngal dental bitegal mouvement ar suno élection e pelle kewɗe ganduɗa ɗe ko daraniɗe fannu o kañumen ndenti guiniri koye mum fippu mbaɗi noon jaltal mumen gadnal ngal jaltal noon ne wayno nden inde mbiyen wattandi koye sarade e sarede e sakede sababu o ko yimɓe ɓattiɓe Ousmane Sonko e ɓen ɓadiɓe biteɗo Khalifa Sall kañumen nangodirno toon ha jibini wera kaji biyoje bonde kelgol siége uji doppugol autoji e ko nandi hen
cagal muɗum noon ko force de défense et de sécurité wattindi sarde ɓe sarriɓe ɗen pettoje lacrymogène ɗum woni ko teska e kabaruji ɗi e on tuma noon biteɗo Mamadou Mbodj holliti wonde maɓe jakkoyde moƴƴi gam ɗin parti ɗiɗi kala mbaɗa ko wiyete ko réconcilier woni ɓen yimɓe ɓatiɓe Sonko e mo ganduɗa kam woni Khalifa Sall jewtida joddo pamodira e on tuma noon mbawa ha joni jokkude haare mumen en commun nde ɓe ndendi woni haare yo Sénégal yiitu démocratie muɗum no ɓe mbirata kono kadi yo Sénégal heptu sembe mo joguino to banggue dawrugol e mbadi kuɓal ɗum ɗon noon woni ko ɓuuri teskede oɗo saaha kono haaren kam tawi andama tahaw yeewi kam hande o ko ɗum haare nde ganduɗa nde ko haare nde mbiyat bataille sans merci moni foof tan ɗo woniri ɗo ko ɗon ɗo heediri ɗo ko ɗon woni ha joni wadde ko yiiɗi ko walla wadde sembe muɗum e doole muɗum e ɗin fannuji mayde ɓe nogas en jiiɗiɗo suka yolinoɓe e maayo toon to Saint-Louis Aminata Touré ɓe mbi tan di ko holliti wonde ni ɗum ɗon jeeya koye défi ɗi ganduɗa ɗi ko jokkodirɗi immigration irrégulière e ɓiide makko tan addini sukaɓe ummade leydi ndi ko on ɗon politique mo ganduɗa ko politique mo moƴƴani mbo laamu ngu darni so en deftati konngudi makko kanko on ɗon debbaji Aminata Touré kalɗo hanki oɗo aljuma kowona ɗum kalɗo hanki oɗo alet mbiyen dimanche Mbour ko 500 kit alimentaire kañum tigui sara hokkaɓe en ɓesguji ɗi ganduɗa ɗi ko ɓesguli ɗi ngala sembe ngala doole no fewi to banggue sembe e doole ene wayno noon ɗum ɗon ko walliddeɓe e ko tinda ko woni lewru korka kuru kono kadi e wallidde ɓen ɗon to banggue guura ko wona ɗum ko witti e nden fedde wittene hono fedde ma kañum yidde muɗum tan ko tawtorede ɓamtare leydi ndi surtout to banggue diwan o woni socio économique de la région nden ɗon fedde noon ne wayno ko fédération pour le développement économique et social de Matam sa renni ɗum wiyata wonatma windatma ko mbiyen janggata ko fedde ma ɗum ɗon noon ko yidde ha joni wallidde to banggue waɗa junggo muɗum e ɓamtare leydi Sénégal beele janggo e jaam kala ko ummoto walla kala ko diwnuji goɗɗi keeɓi tawi diwan Matam o kamne ina wawa kañumne hebde ɗin fannuji nden fedde noon ari ha joni ko ñimnude ɓamtare kono kadi wallidde ɗin ɓesguli ɗi ganduɗa ɗi ko ɓesguli ɗi juuɗe mumen keɓani caggal alhaali Maimouna Ndour Faye aussi ne jeeya on ɗon actualité tawi on ɗon révélation choc e message goto mo ganduɗa ko message kawniɗo on message noon woni baɗaɗo divulgué oɗo saaha yaltina hollirde woni tan ko message kawniɗo caggal arrestation ɓe mbi ko on ɗon agresseur walla ni arrestation de l' agresseur de Maimouna Ndour Faye fotani ha joni lelde nde tawno ɓoyata on ɗon jaggue saabu wiide Diagne Las ene wayno e onon édition mabɓe oɗo altine hannde ɓe kolliti wonde agresseur uji kewɗi jaggama toon to section de recherche de Colobane ɓen halfinaɓe on ɗon alhaali ne wayno ɓe goni koye piste mawɗo mo ganduɗa ko piste jogon nawdeɓe ni e nanggal on ɗon agresseur Diagne en koɓe mbi ene wayno ko ɗon journal tengtini wonde gendarme ɓe jaggui message goto mo ganduɗa ko message gumride agresseur wadde on ɗon plaque mo ganduɗa wadde plaqué waktu e gasirde émission makko mo waɗanno animé kanko on ɗon jannoɗo hedde ɗo woɗɗani galle makko ɗo ni on ɗon message winda on ɗon message noon e wiide ɓen dadiɓe ina wayno tan ina gasa tawi ko message on ɗon ni baɗɗo mo agressé kanko Maimouna Ndour Faye las noon holliti wonde on ɗon auteur d' agression kañum tigi ne wayno ene foti wonde foti jogade ko duuɓi hedde 40 en tout cas ko noon ɓe cifurimo kanko patron CTV noon siftinde waɗa agressé o yiwa ko laaɓi aset walla alkamisa jamma caggal on ɗon e nder jamma jengguɗo tawi noon o gayno ko émission makko mbo invitno Farba Ngom o faya o fara noon ko toon to hôpital militaire mbo Ouakam haysinno tawi oɗo saaha hannde o hepti tigui sago makko mbiyen no hannirta ni saabu won kabaru kollirɗo ni ɓoyata on ɗon debbajo heeɓa biye muɗum do sorti manam yalta ko yewti ko e on ɗon nokku projet d'amnistie no wayno le plan de travail waɗama fixé woni darnama golle holno ɗumen jogori ɗowrude on ɗon plan d'amnistie toon to assemblée nationale on ɗon plan
woni mo kabraten bandiraɓe to banggue on ɗon actualité e oɗo altine hannde ne wayno tan jogori andede condition d'examen on ɗon assemblée nationale on ɗon projet de loi bambuɗo amnesty batnoɗo adopté toon to conseil des ministres allarba jawtuɗo ne wayno noon la conférence des présidents ma jooɗo hannde e oɗo altine tawi noon ko waddi darnude calendrier golle mumen e wiide jeyde les échos e oɗo audition mum hannde ne wayno noon mbaɗ déposé e mayirde yontere nde table président on ɗon hémicycle Amadou Mame Diop on ɗon projet de loi noon ne wayno ma waɗi ko wiyete procédure d'urgence yeeso député ji ɗi kañumen kala ngara mbaɗa débat kono kadi goto ɗum ɗon noon jogori wonde tan ko commission technique batteɗo convoqué e balɗe ɗiɗi caggal onon section plénière ko adi mayirde ndeɗo yontere ne wayno wiide nde ɗon jeyde planification koni tigui jogori siforade ko yewti e on ɗon loi d'amnesty hayso tawi ko loi gadduɗo dille gadduɗo haala e nder leydi Sénégal gadduɗo jiddi to banggue pouvoir hononno toon to ganduɗa kañum tigui woni to banggue opposition lundo ngo ene heewi hen no feewi en tout cas wiide foof e wade noon kowona ɗum jaynenkoɓe garani en koye sunare nde ganduɗa ndi mimi omo ganduɗa kam woni Idrissa Seck tawi ko kanko goto e candidat ji élection présidentielle ɓe kolliti wonde kanko hoorejo lande rewmi o wasi goto e ɓattiɓe mo on wiyete ko Sidi Kunta e wiide nden jayde vox populi dokkiɗo kabaru ne wayno on ɗon wattidi hawde ladial ni ko dimanche hanki jamma jengguɗo e wiide on ɗon source noon battiɗo ɓesguli makko toon to Ndiassane ene wayno o wirete ko hande e oɗo altini sanga 14h e nder on ɗon nokku diine cité religieuse ɗo woɗɗani Tiwawon e wiide nden ɗon jayde ne wayno kanko on ɗon noon cankiɗo ko lieutenant e nder lande rewmi ɓattiɗo mo ganduɗa kam tigui woni Idriss Seck ne wayno mawleydi Macky Sall to banggue actualité ha joni holitama wonde o bismima ɗin député ɗi ganduɗa ɗi ko député ji makko ɗi benno en tout cas toon to galle lamorgo to e oɗo aset ɗum ko caggal dewo yano toon to Alger e on ɗon forum leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko leyɗele baɗoɗe exploité gaz et pétrole to yano toon to Alger noon ne wayno ko toon bismi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɗon witeɓe hono député ji benno gonɗi toon e oɗo saaha outrage au juge Mamadou Seck maître Abdoulaye Mboup ene wayno tan ma huccidire procureur ɗum noon faya ko ouverture d' information judiciaire e wiide on ɗon kabaru mo ganduɗa en keeɓi ɗum e oɗo subaka hannde ɗum ko caggal nde Gagne Demba Touré jaggano o suuti hen konnguɗi tawi ko konnguɗi ganduɗa ɗi kolliraɗe wonde ko konnguɗi biyoji bonde fewde on ɗon magistrat saabi noon ha fowa junggo holtama wonde on ɗon magistrat walla on ɗon ni ñaawo walla avocat jogori tigui huccidirde koye procureur sababunde tumeɗe ɗum ko wiyete outrage au chef walla ni outrage ko wiyete ko ha joni e magistrat ɗo e nder leydi ndi actualité leydi men Sénégal ko ɗo haaɗi joni joni o paɗen koye thème du jour ko rogere men wattindede Olel Piindi koye wuli wulango kumpitan noon toɓɓere men e oɗo ñalawma hannde ko wadde alerté goo kono kadi ko wadde namde e fewde e rendo ngo e oɗo saaha hannde nde tawno so tawi wiyama jaydiyanke en gandi holko ɗum firti jaydiyanke ko jaynowo dokkirowo kabaruji tawi noon ko wadde équilibré woni nden ɗon walare wasa samirde nano wasa teddirde ñaamo ɗum ɗon noon ko hollirde wonde tan on ɗon koko janggui en andi ɗo fuɗɗo yaɓɓude koyngal muɗum te so tawi jaydiyanke ala e leydi walla ala e aduna o ne wayno gueɗɗe laƴat eɗen gandi darde jaydiyankoɓe e nder windere nde kono kadi eɗen gandi darde jaydiyankoɓe e nder leydi Sénégal ko ɗum jeeyi sababu noon so tawi jaydiyankoɓe gonti wonoɓe batti wonde ko wiyete ko cible en woni jopeteɓe ena mbaɗe agressé walla ene pital mumen ne jooɓe walla ene mbiye biyoje bonɗe walla ni ene kaaɗe wadde golle mumen to banggue fannuji foof ɗum ɗon hannde o ne jaari namdade leydi ndi wandi Sénégal tawi ko leydi ndi ganduɗa ndi ko leydi démocratie leydi ɗo ganduɗa ndi ko wiyete ko liberté d' expression ina ɗon welliti walla ina ɗon wellitino kono eɗen teski duuɓi battidiɗi ɗi jaynenkoɓe daɗani to banggue pouvoir daɗani to banggue aussi opposition te ɗum ko mala figue e oɗo saaha e gollorɓe walla e gollorde witende kañum woni position 4e pouvoir so ɓenni pouvoir chef de l' état
pouvoir premier ministre pouvoir mo ganda ko assemblée nationale ko pouvoir mo ganda kam tigi woni jayndi yanki kanyum woni position nayebo do e nder leydi Sénégal donc so tawi onon pouvoir nayebo ronki wadde golle mudum namde ne poti wadde namdal gadnal ngal ko beele yimɓeɓe ina kormi tigi on ɗon pouvoir mo ganduɗa ko pouvoir jayndiyankoɓe beele yimɓe ne gandi sembe e doole jayndiyanki ɗum ɗon ko namdal gadnal saabu neɗɗo fotani vraiment so woni jayniyanke e so wonani fof fotani wonde o haala position makko tan et puis o nanguire comme ɗo gagnant walla o nanguire neɗɗo poɗɗo haɗede haalde walla neɗɗo poɗɗo fiyede walla warede walla ni gagnede en tout cas saabu ko ɗon hande Sénégal tolni yettime nokku sa ƴeewi plateau ɗi radio télévision ngaji ɗi foof hande jayniyankoɓe hewɓe ina piiɓi ko deƴƴude kunude mumen walla ko wiyete ko sukkude bikuji mumen walla ñippude camaraji mumen saabu hollirde wonde ne so kolliri ko foti ko wonde tan jomumen ne jogo probléme soit kañumen walla ɓesguji mumen soit kañumen walla gollorɗe mumen soit kañumen walla ɓen ɓe gollinta to banggue terrain o eɗen gandi jayandeji kewɗi keɓinɗo probléme saabu jopede ɗumen jaltini image walla jopede ɗumen kaali konngudi walla jopede ɗumen kaali ko yewti ko e information lelori ni ɗum ɗon noon so tawi leydi yettima ɗon yi en gandu vraiment ɗo faya ɗo ala ndiyam Sénégal fotani yettade oɗon nokku mo gonɗen te janiyankoɓe gune e yobde ko ñamlaki janiyanke fewjani tawa ko ɗo fewjete mais so tawi yi information poɗɗo waɗede divulgué yaltinede ha yimɓe ganda ɗum ne fuɗɗum wadde so tawi information wona information puso wuuro walla duppo wuuro en tout cas so tawi ɓen ɗon hande kaɗama windude kaɗama haalde kaɗama filmude eɗen gandi vraiment ko wiyete liberté d' expression ko wona tan to banggue laamu ngu ɗum laaƴi mais hay to banggue parti goɗɗo woni ko wiyete ko opposition tonne kadi ko probléme hande en ji yimɓe hewɓe jomum ne haala waɗa analyse muɗum e banggue parti opposition battinoɗa yiide ko ƴettoje ne binde walla battinoɗa yiide jomum ne nodde téléphone ngaji waɗe menace de mort ɓuura ɗon ni so tawi micro muɗum yiyama e to banggue conférence de presse jomum on ɗon garɗo wadde couvrir événement o heewi ko wiyede biyoje bonɗe walla haaɗe wadde couverture on ɗon média wiye wondene onon keɗon koto banggue auto so tawi kadi aussi koto banggue laamuga kadi aussi jomumen keeji to banggue opposition walla kaali jeenɗe mumen te yiyande yaadani e banggue laamu ngu so tawi laamu ngu yuɓɓini conférence de presse aussi ɓen ɗon arɓe wadde couvrir ɓe daña probléme e ko yewti koye wadde couverture wadde golle mumen e banggue terrain o ɗum yiyama yitama brutalisé ɓen jaydiyankoɓe fiide ɗumen heptude gollorɗe mumen foof yiyama te Sénégal fotani yettade on ɗon nokku e oɗo ñalawma hande nden noon jaydiyanke kala ɗo woni e nder leydi Sénégal jaydiyanke kala ɗo woni e nder guure moɗe tokose kala ne poti nangodirde juuɗe mbadda vraiment mbadda ko wiyete ko ha joni solidarité ngam ko yewtuɗo hen ko oɗo jamma aljuma yoni yeru nde tawno eɗen gandi oɗo debbajo ko daɗɗo e mayende makko te ala ko wonno fandare on agresseur so wona yidde yoɓade fitande makko te foof eɗen gandi no kabaruji ɗi kolliri no enquête o holliri oɗo saaha wona yindode heptude ko debbajo o jogui ala fandare nde wonno ko yon debbajo deƴƴu à jamais woni yo fitande muɗum heddo hen saabu ko woni koye wadde ne invité yimɓe ne haala position muɗum ene haala yiyande muɗum e leydi ndi woni ko hen parti goto yadani tedduɓe eɗen gandi vraiment wona hunde fonde wonde eɗen mbiyatata en ciftina ɓen wonɓe pouvoir e ɓen wonɓe opposition jaydiyankoɓe wonnoɓe ɗo hanki position manam code de la presse ko wi ko hen keddi ha oɗo saaha saabu wonɓe pouvoir hande gonno koye opposition kañumen haade muɗum arde e banggue pouvoir eɗen gandi jettime e caktirɗe walla e télévision ngaji opposition walla e télévision ngaji ɗi ganduɗa ɗi ko bawɗi jaɓɓade télévision ngaji privé ɗo jomumen mbawi haalde ɓesgol ɗi nana ɓennin ɗon message uji mumen kaali ɗon yidde mumen ñiŋi laamu wonnongo ɗon ngu ɓen hande goni e pouvoir so wonti kadi ɓenne dutto ina piya ɓen jaydiyankoɓe jaɓɓornoɓe ɗumen mballiɗ ɗumen ha ɓennin message uji mumen walla amma ala ɓen wonɓe ɗo ɓe hande jogori ardo e janggo kañumen aussi duttima ene piya won e jaydi ɗi ganduɗa ɗi ko jaydiyankoɓe wiyaɓe ko ɓattiɓe walla ko anduɓe walla ko invitoɓe ɓen wonɓe pouvoir ɗum ne kadi aussi vraiment ko ɗum caɗele mawɗe hande firti tan ko jaydiyankoɓe e nder leydi Sénégal nana lombi hakkude marto e tande so tawi a waɗi analyse o yaari koto banggue yiyandema eno pamirɗa on ɗon information te ɗum ɗon welani parti au pouvoir daña probléme to banggue ɓen wonɓe pouvoir so tawi analyse ma yaari koto banggue mo welani ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe opposition aussi
daña probléme to bangi opposition donc holko woni sens hande wonde jaydenke nder leydi Sénégal holko woni sens vraiment ngal do meccal bidengal ko meccal noble ngal ganduɗa ngal fandare mudum ko ubbidde ko irino fandare mudum aussi ko habrude bandiraɓe ganda gonka leydi ndi ganda aussi wonko haalte wona gonga ganda aussi wonko watte wona gonga jomumen jaaha sur le terrain e saaha toɓo e saaha nguleki e saaha jangol e saaha kure e saaha lacrymogène e saaha kaaƴi e saaha fof weraji ɗin ɗon e saaha jeeygue duppetege tawi fandare nde jomumen jaari toon ko filmude fodde windude habrude beele ɓesgol ɗine keeɓa vraiment kabaru labɗo gumbiɗe e oɗon fee donc so ɓen ɗon waɗannoɓe ɗum ne mbaɗa sacrifice uji gurnameji mumen ina gaño hen ina pelle hen ina lebte hen ina cohe hen ina vraiment poofa curki so ɓen hande vraiment batti ko yuwede labɓi batti ko wiyede biyoje bonɗe batti ko ɓesgu men waɗede menacé batti ko waɗede menace de mort mbimi ko hande Sénégal ne jogui probléme Sénégal ne jogui caɗele saabu ɗo ɓe piiɗo vraiment muusi ɗo ɓe piiɗo metti saabu ɓe pii koɓe ɓe ganduɗa kañumen goni daraniɓe vraiment wadde informé tawi ko information équilibre no mbiɗen ni baalaji ɗi ganduɗa tawi ko baalaji poɗɗe wuroraki nano wuroraki ñaamo tawi fandare nde wonno ko hokkude Sénégal naɓe ko cohli ko kono noon hande o malgré tout wonti goɗɗum saabu jaynenkoɓe nana goni e joporɗe banggue ɗiɗi foof to banggue laamu won hande ɓadiɓe laamu ngu jiiɗa yiide wona jaydiyankoɓe jiiɗa nande wona jaydiyankoɓe won ɓadiɓe aussi opposition jiiɗa yiide wona jaydiyankoɓe jiiɗa nande wona jaydiyankoɓe sababude position mumen to banggue information mo dokkirto walla analyse uji ɗi dokkirɗi tawi koto banggue information yaari noon ɗum ɗon noon so tawi woodi namdal men mbiɗen hande o ko holko foti wonde darde laamu ngu en même temps darde ɓesguɗi ɗi ngam ɓeɗo jayniyankoɓe oɗo couche mo ganduɗa ko gonɗo e vulnérable mbiyen gonɗo e kaya mbeya holno wallirte ha ummo e oɗo e oɗo tanamo lombi hakkude martu e tande hakkude opposition et pouvoir 78 158 81 05 walla toon to Skype ko Piindi Espace FM gudditen ɓoggol ngol bandiraɓe gara e namdal ngal musidɗo gonɗo toon to Skype assalamu aleykum. Waaleykum salam. Baba Mactar Ali Seydi Sy. Salminima Seydi An. Salmitimama Sy. Salmini Abba Sarr kala ɗo woni. Omo heeɗima. Salmini bandiraɓe heeɗiɓe fof en gaccani hay goto. Jarama Sy. Wardi ko fof en mbi massa. Ɗum ɗo eri no wayno muusi kadi muusi yimɓe fof. Sabu ɗum ɗo eri wona hunde yonde e leydi wona hunde yonde e gondigu moƴƴi hen ko jaadigal bangal ko haani wonde. Sabu ɗo joni ko kalɗa ɗo eri ko kala hen ko rewi laawol ɗum ɗonete ko hunde fonde ganduɗa hoorema rewnede laawol ko rewani laawol forani rewnede laawol. Sabu ay ɗo joni won ko waɗanno nden an hoore maɗa ñiganno joomumen mbiya ɓeeɗo eri joni potano ɗum ɗo haalde. Andi oɗo e kam oɗo e baaɗo no makko e baaɗo kadi no makko kalɗo hono ko haali ko e baɗɗo hono ko waɗi ko so waɗama ɗum ɗo muusat yimɓe fof wona jandiyankoɓe fof en kadi goni gotum an hoore ma kadi aɗa andi ɗum ko ndentiɗa ko wonɓe ndentaki ɗum so eɗen kalda haala Allah won hen ɓe ndentaki ko ndentiɗa ko won hen wonɗo jaari yaaruɓe banggue ɓe noon ko ɓen goni ganduɗa hoore ma e addoɓe caɗele limtinɗe ɓe wiye jandiyankoɓe ne mbaɗe jandiyankoɓe ne mbaɗe tawa won hen ko kañumen mbaɗata koye mumen kono hono ɗum ɗo noon eko wayni ɗum ɗo kam ina wayno ko mo yiɗa gonga haale kala mo yiɗa gonga haale tawde namdal ma mbiɗa holko jeeyi dalili jomum ne wiye wonde yo deƴƴi oto haal jeeyi ɗum gonata ko neɗɗo yiɗa ko gonga o yalta wonɓe jiiɗa gonga o yalta kadi so happi yaltin gonga so dañi wardema warete ko ɗum woni kadi caɗele ɗe jiiɗa e hono ɗum ɗo joni sinno wontino joni enen so teskinoma wallahi ko kalɗa ko gonga sa teskinoma nden won micro ganduɗa hoore ma peññoɗo e woodi caliɗo ƴettude micro ƴetti micro weddi ladde sawrata ɗum tawde woni koko rentete ñande fof e enen radio men ngo miiɗa probléme ne ara hen anda so teski ko jiɗmi haalde ko teskotoɗa ɗum hakkille ma jomum
sali micro ha woni kono no hannde ni so tawi o dañi heɓde micro o mo jaɓ micro o ganduɗa hoore ma o wona e haalde hen haaju makko taw kanko salino ɗum noon ina wayno wona yimɓe ɓe fof gondi bonɓe kono wona yimɓe ɓe fof kadi gondi moƴƴiɓe to banggue ganduɗa hoore ma kamɓe jaydiyankoɓe won hen kañumen koye mumen ko leloriɓe banggue ɗum noon oɓe wi bonɓa ina bonna moƴƴiɗi koyngal bongal ne yaɓɓira tawal moƴƴal ɗum noon tawi ko noon ɗum wayi ina wayno ɓinguelam ina muusi men noon so Allah ina muusi men no feewi saabu oɗo kam tuumi kala mbawɗo wadde ɗum ɗo ete ganduɗa hoore ma tuumi mo yiiɗa ko laaɓi o eyyi ɗum noon Allah jarama seydi an en calmini bandiraɓe heeɗiɓe fof oɗon jaafone wawi ganduɗa hoore ma wadde ɗum ɗo analyse ko jangguɓe wona gaynako baali Allah jarama ɓerdam mettu tan jarama wallahi ne woodi Pape Mactar Ali golle ma jooɗi peewi en beltanimomo no feewi 78 158 81 05 musidɗo gonɗo e ɓoggol assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah calmitima hol musidɗo noddirta Ousmane Hammadou Diallo Hammadou Diallo to cuuɗi men Ousmane Hammadou Diallo wursimi noddo min tinko law e kettoɗo mo radio DMTV bisimilla ma bisimilla beltima e lowdi ma jaafoɗon noon koye ladde gommi koye nde ɗum heewi hen ɗum wawi nan e kolo nande famde feewi ala basi amin nan ma no moƴƴi ceerno Ousmane ɗum noon ko gadɗon ko hunde wadde fayide oɗo agresseur baɗɗo ni henne oɗo debbaji journaliste ko ganduɗa ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe fof wona Sénégal tan ko nettiya ɗum o fof kañumke wonko haandi ko wona siyede walla yiwede leƴƴi rokkaka fodde mum kay woto fiye kam yo woppe tan gam e tampere muɗum e lor muɗum ko no mbawɗon tampude ene mbawɗon tampina tampande yimɓe ni ala ko mbawɗum ko wona adde jomum addede wiye neɗɗo walla ko nandi ko hayni fof wonde bonde ko so heede pouvoir wiye koye pouvoir so heede opposition wiye koye opposition woni e jaydiyanke hay goto ala fof ko miiɗi heedenta hay goto heedenta ɗum wadde yimɓe yo gartir hakkillaji kadi leydi ndi ko min kam ɓenmi ko laamu so tawi woni jaggi baɗɗo agressé baɗɗo ko booni ko wayni hen saran woppere yalta foti sagede kaadi gurdam kono noon woni hen ko joni so jaggama balɗe ɗiɗi kadi nayyi kadi goppe jalta waɗoɓe booni saran woppere jalta jarama laamu Sénégal muusi sa muusi tawi ko Allah baɗo booni ko ɓuuri wawa woppe goppe jarama Ousmane jarama en beltanimamo Ousmane Hammadou Diallo heɗoton koye Demed FM toon to diwan Hayre Law noddirten Piindi Espace FM toon to Skype walla 78 158 81 05 musidɗo allo Amadou Moussa an bisimilla musidɗo mi salmini on mi salmitimama mi salmini ko dendagal itten ko Piindi radio mi salmitimama hol musidɗo hoto noddirta amin keɗo on e la 90.0 la 90.7 jomam comme tu pose to Foot FM hol musidɗo hoto noddirta o guiɗo moɗon sehel moɗon Samba Amadou Diallo yoni saare bisimilla ma seydi Diallo eyi ko banggue toɓɓere goɗɗon nde Amadou Moussa an gaccira hakkillaji moɗon muñon kala ko heddi gandanɗa hoore ma neɗɗo tawta ko hoddira kono noon kala ka neɗɗo meccata kala ko neɗɗo gollata won naafigeji daari pour yo bon ɗum gila aduna o fuɗɗi ha aduna o gasa ko noon tan neɗɗo kala ko liggoto wonɓe caggal ene mbaɗa peeje no boniri no tardiri no haydiri woniri ɗum no min mbiyay mon tan ko mas ene muusine peeji neɗɗo tawi waɗi golle bonɗe tawi gandanɗa hoore ma yiidama yo rewde laawol ha yimɓe fof ganda wonde oɗo o rewnama laawol kono noon woɗɗum haɗon liggeye mum woɗɗum haɗon gollade gollal moɗon kala gandanɗa hoore ma nikkiri gollo ala sago ma yimɓe wo darima taw jiɗa ɗum ɗon pour yo bon darno ɗum ɗon wona pour journaliste en wona pour jayniyanke tan wona pour laaɓ wona pour gaynaka wona pour gawo kala ɗo liggoto won joguiɓe gandanɗa hoore ma peeje bonde ariyaji bonde pour yo bon ala sago ɗum neɗɗo wawa wande aɗum tan wi heɓata tana haydara ɗum ɗo wona pour jayniyankoɓe tan hay laabo so Allah heeɗi ko renaka woppam tan warete jarama no fewi Diallo ɗum tagi woni laawol tan gandanɗa hoore ma neɗɗo tawi heeɓi woɗɗo hen kaydi ha yimɓe fof hakkillaji yimɓe kette muɗum
yo jogo sécurité ha temma ha heddo hoddir kam ta kon non yo andu no feewirtini wadir hodo non e hamin mbiyo no mas in haamin muus jarama no feewi kono paamar wona pour onon tan paamar hunde fof jombaani neɗɗo fof e ɗum noon paamar noon wona pour jayren ko wona kadi pour ko hunde nde ngannduɗaa ko hunde n fonde foti hakkille no feewi kadi hunde fonde kadi laaɓugol fu jara ɗum no feewi message o yettima Seydi Diallo a jarama e ɗum noon tin ɗon hakkillaji mo ɓerɗo yo ndeej yo ndey on baŋnge merci beaucoup jarama e mas o jarama Samba Amadou Diallo toon to Wendu Sadio en beltanimamo no feewi o hettorto en koye Fouta FM la 90.7 musidɗo toon to Sky Balou jam waɗi ceerno Amadou Moussa an yawur a waale jaam ɓeydana salminama juurama de salmitima ñaganama Allah moƴƴere hol musidɗo or noddirta oɗo de noddirton ko walla fenndo inde nde e wiyete ko Hadija dendi bisimilla seydi han mbaɗi jaam ɓolo fin toon jaam machallah no ceerno Alah Jabbas waɗi kanko on selli alhamdulillah yetere Allah bisimilla kañum ɗimata ko yidde artude toɓɓere he toon toɓɓere affaire jeydiyankagal ngal eyyi enen fof kam sukor gan mbiɗen ni tan jonnani ɗum en jonnani sabu so wonano jaydi enke aduna haydara andiranoke hen neɗɗo ina wawi jooɗade e dammal suudu muɗum ne leeɗin sikka jamma ena aduna aduna ko futitinani kono aɗa wawi lelade ɗo hen kala ko wawi jolde aduna he ganduɗa ɗum ko jeydiyankagal so addi ɗum ɗum noon jeydiyanke fotani yeebede dal fotani waɗede won gueɗe won ko kamɓe de ndeni aduna o to banggue jayde kadi gurdam neɗɗo fof jogui hakke gollude gollal muɗum e tawa ene wonde ndimagu tawa caɗele ngala hen eyyi ko wonata ɗum ko hande eɗen mbawi wiide yo Allah won denowo tan saabu wonko ñengtoto hande Sénégal ko ñengtoto toon ko wona dawgol ɓolol wonko soomi goɗɗum ɗum ɗon eɗen mbiya tan yo Allah dando en hen yo Allah baddirani kala dena mbaɗa wonde yo Allah baddin ɗum amin ya rabbi sabu gurdam banggueji foof en mbaɗi caɗele banggue lundon mbaɗi caɗele banggue laamiɓe en mbaɗi caɗele Pulaar noon wi wonde jolɓe e laana sago men ko jeygotoyde e dow jaam so tawi no kamɓe fof andande ko wotere tan ma caɗele ɗe ustu kono so tawi caɗele banggueji fof ko caɗele e ɗum ɗon ni hulɓini yo Allah waɗa en moƴƴere amin ya rabbi eyi mbiɗa wiya on kadi yo Allah won gaynako Seydi an yo Allah reen yo Allah aynu yo Allah won gaynako amin jarama mi salmini denndaangal bandiraɓe habalarɓe ɓe e bandiraɓe ɓennuɓe fof e baba Moustaraɗi Sy mi salmini mom jarama a jarama denɗi haadi dia toon to leydi France 78 158 81 05 musidɗo allo assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah Amadou Moussa an no mbaɗɗa musidɗo en calmini en juurima en calmitima en duwima kadi en ñaagima duwaw inde e toon noddirta en beltima kadi e kabaruji moɗon gandanɗa hoore men laftude min keɗoto ko musidɗo moon Mamadou Yara Ba ko jaam kaani keɗoto men koye Jannat FM bisimilla ma ba Amadou Moussa an gollagal ngal yooɗani aduna o kadi gollal ngal ɗo wona gollal pewngal enen noon Sénégal hannde eɗen gonte caɗele ɗe ko ma Allah walla meɗen e ɗeɗo caɗele kadi e ɓeydi ɗum fof ko Sénégal naaɓe hannde luwa kam ala ɓe ndewani e luwa ka kadi ɗum ko rokka ko garade joginde fotani gandanɗa hoore ma hebde kono muusa ɗum ha wani ene foti sabu so tawi ko rewɓe laawol wiira en danni hunde fof ne jogii foti waade taw wona no weddi neɗɗo tan ni ne waɗa ɓuri wadde ɗum noon ko kala ko neɗɗo waɗi hannde leydi Sénégal hay hunde ko bonnanta ɗum yahat tan koye haaji neɗɗo so waɗi ko fotani wadde yo rewne luwa kaalaɗo o anda oɗo luwa ko ɗo haalano waɗe dow muɗum sabu enen hannde Sénégal ko ma Allah danno meɗen nder ndiɗo leydi ndi nganndanɗa hoore ma leydi jam gonnude leydi jam leydi diine leydi l'islam hannde heewi dagaji baɗoji e nder leydi yo Allah wallu men yo Allah faabo men e bone musiddaji ɗi amin ya rabbi Amadou Moussa an ko waɗa ko hay goto ɗum welani wona ɗum tan ko heewi nayi nder leydi hene waɗe welani hay goto ha firti kadi ɗum ɗo minen kam min gonte sunu min welani min ala ko noon min mbawi hen sona kam haalde welani min jarama no fewi eɗen mbiya wonɓe ñawirɓe ɓe ñawoɓe yoɓe tinno ɓe toppito kuuɗe lelnaɗe nder leydi ɗe ɓe ɗaɗa reftete kuuɗe ɗe
neɗɗo so waɗi ko fotaani wadde kuuɗal addi ɗum e nder to wiyano kuuɗal so addima ni waɗatma yoɓe toppito ɓe ndewna ɗum laawol ɓe ndewna ɗum to kuuɗal ngal rewinoɗo jarama no feewi walloɓe ɓe wiyoɓe ko walloɓe ɓe hoɓe mballu neɗɗo waɗa bone ara walle so waɗi ko bone sa walli neɗɗo waɗi bone yawti goɗɗo ari kadi yiɗum ara sabu kamɓe waɗata ɗum neɗɗo so waɗi bone yo holle waɗi ko bone ɗum noon en calmini en juurima Sénégal fof en calmini en juurima Jamkani fof salmini juurima jarama beltanimomo Mamadou Yero Ba toon to Jamkani hetorto en koye Demed FM la 92.2 Piindi Espace FM musidɗo assalamu aleykum toon to Skype allo nangu ha tiiɗe de bon 78 158 81 05 allo bismillah Amadou Moussa mi salmini mi juurimama ko Ibrahima Sarr en calmini Abbas Sarr mataw hannde o dañani arde mono Fouta eyyi ɗum noon ɓaade temps o heewan tan mi salmini dendagal hettiyankoɓe Piindi TV international salmini monsieur Thiam so rewi ɗon e Oumou Thiam e dendagal heddiɓe ɓe mi heɓani nanngude inde mumen eyyi so tawi mi ari e toɓɓere nde ko adi fof mbiyatmo Massa kanko Maymouna Ndour bandiraɗo debbo kadi gaga ɗum kadi min yiyandam min ko wayno so kewi hay sino circonstance mo yimɓe hewɓe hakkillaji nangi o mbaɗa ɗum politique walla ko nandi hen pour le moment ɓaade baɗɗo nangaga taw en ganda hol circonstance o waɗa agressé ene wawi wonde taw koye vie privé ene wawi wonde kay ko coïncidence tan taw joom ko touchum guila ko ɓooyi taw ko auditeur tan mo yiɗamo hay goto anda ani ko jeeten ne waɗe plateforme YouTube commentaire uji bonɗi faade jandiyankoɓe min mboɗi ɗum tout le temps aɗa andi baɗɗon commentaire bonɗo so tawi o fewntima e jogum tan on wawi wadde ɗum agressé tawni sans rapport avec la politique eyyi gueɗel ɗiɗi ngel ko wiide a haali haala pouvoir uji kalɗa joni nayyi ɗi ko waɗi foof neɗɗo ɓiɗɗo leydi ene foti janggude anda institution ngaji leydi mum foof goto hen foof ko nafata min guinnutumi la presse anani ko l'œil de la société c'est à dire mbiyammi ko presse kañum woni yitere yerude wonande ɓesgu leydi ko tagui wiide noon kanko journaliste o ko kanko tan wawi humpiddema an ɓiɗɗo leydi o anani gurdam anani laamu leydi ma honno lelori saabu an tan a wawa ɗum janggude pamira noon par ce que o fattirante o famnuma foof paama gueɗel ɗiɗi ngel mi jokka hen wonande ko kanko tan wawi anani so tawi laamu leydi ma ƴetti eɓɓoje mawɗe ɗe ganduɗa eɓɓoje ɗe an sa heeɗima ɗum e nder konngol laamu a famatade saɗa moƴƴe ma walla moƴƴani e ma kanko fattirta so fattiri noon a heeɗima mbiya ndeɗo eɓɓode de moƴƴani e gurdamam ɗum taganma yaade telɗa e lawol mbaɗa manifesté tona taw ko manifesté jaam noon taw wona helde wona fiide wona ƴettade wona haydara kanko noon ballunoɗoma ha pamɗa ha ganduɗa moƴƴade ma o rutto kadi o walluma o wara o filmuma e lawol o nawtano laamu o wi ɗum oɗo de ndeɗo eɓɓore o yadani hen kono o yaari jaam ɗum noon ƴeewe holno mbatton laamu kadi rutto anani wat tan ko wiyete ko vice versa ɗum noon oɗon so tawi ne joguima hakkille mi yiyani holno finirte subaka wiyene waɗamo agressé ɗum noon yo Allah suur yo Allah reen mi salmini on jalɗo jaafa ɗum ɗiɓi juɗɗe seeɗa ko Ibrahima Sarr yumna très bientôt a jarama Ibrahima golle ma jooɗi peewi Ibrahima Sarr toon to leydi France ko ɗo mbaynodirten kanko wonno dernier auditeur waktu huuɓi en jettiɓe kamɓe kala heɓɓe nadde ɓe ɓe keɓani nadde ɓe kadi jafnama no fewi nde tawno waktu huuɓi en jetti radio ji cengdirnoɗe men e oɗo subaka woni Dik Espoir FM Tamba Demed FM aussi ko toon to Demed Hunare FM Hammadou Hunari Danema FM toon to Matam wondude Fouta FM toon to Pété adi moon e Olel ko janggo talata so Allahu lamɗo jaaɓi joni ɗo e hojomaji dabɓi ma on keeɓ yewtere moɗon holno pinirɗon Malik Oumar Ly eke muɗum keeɓimo to karallagal e oɗo subaka en jetti Oumar Diop to banggue radio to banggue télévision régie wonani en toon ko Oumar Diobbo Sow caméraji ɗi ko Djibi Dieng gorko mbo kanele canaraji adi men e Olel no mbiɗen ni ko janggo yon ñalla jaam hayo janggoy ari kumpaga Olel Piindi koy loti do e Dakar funange irangere woy worgon nde diaspora nani Olel Piindi subaka law non banda mariyeto Olel
Piindi Subaka law ceera e kumpa Olel Piindi koy wuli wulango kumpitan